E Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juule sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, o tabintina en hoore makka, o ƴetta en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o fuɗɗannoke en dambugal yewtayngal fii piiji laaɓuɗi e piiji soɓuɗi. Ko non no e dambugal ngal piiji dagiiɗi huutorgol e piiji ɗi dagaaki huutorgol. Ka piiji dagiiɗi huutorgol, ɗi dagaaki huutorgol ɗin, conci no tawa e majji, miranji ɗin no tawa e majji. No woodi miranji goo, sharia on newna yo neɗɗo huutorde. Newna moƴƴingol ɗum ɗon on matière ɗon miran huutora. No woodi noone e conci ɗin ɗon newnaaka worɓe ɓen ɓorno. Noone e cuɗaariiji goo no newna sonnaaɓe ɓen, newnaaka worɓe ɓen. Ɗum ɗon watto non e ko ñaametee kon, no woodi piiji goo ɗi ñaamataake, no woodi piiji goo ñaameteeɗi. Sharia o ko waɗu e tawaɗu. Allah subhanahu wa ta'ala o jarriboto ko o haɗi en ko, o harmini ko, ko seeɗani yona hay 00,1 par mille e nder ko daginani en. Seeɗani, kono piiji goo o haɗi en ndaarugol, est-ce que en jaɓat? O waɗani en piiji buy, o wiya non kun ɗo, wota memu kun ɗo. Ndaarugol, en arta e ben men Adama. Ben men Adama, Allah wi no naate, "Fakula minha ragadan haythu shi'tuma. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin." Naate ka aljanna, ñaame, yare kala ko faalaɗon. E kala ka faalaɗon, e kala no faaliraɗon. Kono non ngal leggal ɗo, pet ngal ɗo, ngal ɗo ton batto ngal. Fa zayyana lahuma shaytan. Seytaane ni e ayi ɗo, bunɗo on fof ko ɗo woni. Ko ɗum so waɗi. Idan enen kadi ko non ɗii ɗo piiji no goɗɗi goo, ko Allah harminani en ko goɗɗi goo, haray lorra kan no feeñi fayda an tigi annde. Wano beere, lorra kan no feeñi, no laaɓi pos. Bonnay hakkille ɗen, ko hakkille mum boni waɗay tana. No woodi goɗɗi goo, an tun ka hakkille ma, a anndataa ko fii honɗum Allah haɗi. Ɗum ɗo wiyetee ta'abbudi. Allah no ndaarde si en wonay maccuɓe makko, jaɓen wonde maccuɓe, hara naa tefugol enen ko fii honɗum. Neɗɗo nandi ni yiɗi wi'ugol ko fii honɗum. Limaada? Idan o addi ɗo, o fuɗɗani en ɗo, o wi wan najisu. Ko soɓi kon, anndi o yewti en piiji bus ga laaɓuɗi. O wi ko soɓi kon, almaytu, ko jiibe, ko maayiri ni hara hirsaaka. Alladi ɗum lam yuzkari, innde Allah jantaaka e muɗum fewndo ko ɗum waretee maa fewndo ko ɗum maayata. Mayt, aw mayta, ko maayani hoore mum. No wi almaytatu, no wi almaytu. Sinama almayyitu, ɗum ɗo ko neɗɗo. Ko goonga neɗɗo kañum, ko heewi ko kañum maayanta hoore mum, naa wareteeɗo. Kono kañum wiya, yaa o waɗa shadda, almayyitu. Si ko piiji ɗin ko maayani hoore mum, ko wiyetee almaytu, maa ɗum almaytatu. Kala ko tawata si hirsanooma, no dagii ñaamugol, si ɗum maayirii ni, hara goɗɗo hirsaali, ñaamataake, si na hara ko liƴƴi ɗin, maa hara ko kanuuji ɗin. Kono maaki, "Uhillat lana maytataani wa damaani." En daginanaama jiibeeji ɗiɗi e ƴiiƴe ɗiɗi. Maytataani on o wi, "Alhuutu wal jaraadu." Ko kanu, kañum e liƴƴi. Kono ko lutti kon fof, si maayirani ni hoore mum, ñaamataake. Maa hirsaama kono, fewndo ko ɗum hirsete, wonaa innde Allah wowla. Ko innde sanam. Ɓe hirsanayno sanamuuji ɗin. Ɓe inna wa Hubal. Bismi Hubal. Bismi Manata. Bismi Uzza. Ɓe hirsa. Si ɗum ɗon hirsinaama innde sanamu, haray no harmi few. Haray woni jiibe. Ko noon, hay si innde Allah jantaama e muɗum, kono si tawi ko waɗi haa on tigi hirsi ko, ko fii ɓattorgol ko wona Allah, wano jinnaaji ɗin, inna jooni he, a waɗo fii fusugol ko wondi hun ɗo, hirsanen jinnaaji ɗin, hibbanen ɗi ƴiiƴam. Addoya baali, inna bismillahi hirsa, kono ko anniɗaa ɗum ɗo ko fii jinnaaji ɗin. Ɗum ɗon kadi, o ma huwa ma lam yuzkar ismullahi alayhi. Wonaa innde Allah nden tun, kono ɓay wonaa fii makko. Hunnduko wowli, kono ɓernde nden naa fii makko. Ɗum ɗon ko jiibe, haray dagaaki ñaamugol hay laaɓa. Ɗon goo. Ɗiɗi, wa kullu mastusniya. Kala kadi ko ittintinna e ɗii piiji ga, hara lasli on no dagi, kono inne sinaa ɗum ɗo. Ko ittintinna kono aduna. Bi maana huunde hirsaande, dagiinde ñaamugol, e jaltinoke si goɗɗum taƴanooma e mum fewndo ka wuuri ɗon. Ɗum ɗon, kon ko taƴaa ɗon, no harmi. Ɗan maaki, ma ubina min hayyin fa huwa maytatu. Ko taƴaa e huunde wuurnde, ɗum woni jiibe, haray dagaaki ñaamugol. Wa kullul muskiri, kala kadi ko sulinta, ɗon ɗon kadi koko soɓi. Kanko ƴetti ɗum ɗo fof ko e soɓuɗi ɗin, jiibe koko soɓi, ko taƴaa itta e huunde wuurnde, kon ko taƴaa ɗon, ɗum ɗon kadi koko soɓi. O wii, wa kullu muskirin, kala kadi ko sulinta. Ana sallam yaqul, kullu muskirin khamrun. Wa kullu khamrin haram. E yewtino wonde karamokooɓe ɓen e nder 196 no yaari wonde beere ko soɓi. Soɓi fes. Si tawi wi'aama hinde soɓi, ɗo hara nafi yargol ngol to. Si moddi concol, ko bee loote. Si moddi ɓanndu, ko bee loote. Si sinti e nokkuure, ko bee ndiyan jokkintinne, no waawa coofe. Wi'uɗen muhaqqiquna, won Cheikh Islam Ibn Taymiya, Ibn Qayyim, e woɓɓe goo, Cheikh Muhammad bin Salih Ibn Uthaymin no tawti ɓe ɗum, so wawi faayi Cheikh Albani e zahiriyankooɓe ɓen, ɓee ɗo yaari wonde beere no harmi dey, kono noon soɓaa. Naa sabu soɓugol nde harmi nde, ko ɓay nde bonnay hakkil. O wi no jeyaa e soɓuɗi ɗin, wa fadlatu al makruhi. Huunde añaande ñaamugol teewu mum, ko ɗum yaltinta kon jaañeeje mum ɗen, maa conce mum ɗen, ɗum ɗum kadi no soɓi. Wal muharrami, e ko harminaa ñaamugol teewu mum. E wi ko ka Maalikiyankooɓe ɓen, no jeyaa e añaaɗi ñaamugol teewu mum, ñanfeeje ɗen, kanase, piyoyi, saafaandu, añaniiru, kulluru gerto, kala kulle nanngayɗe kulloy ñaama, ɓe wi kamɓe teewu muɗum no añaa. Kono noon ɓe naadi toon gooki en, baaɗi en, deemu en, e kula en. Ɗum ɗon fof ɓe naadi kamɓe ka añaaɗi. Si tawii teewu on no añaa ñaamegol, kono haray ko yaltata e mum ko, ɗum ɗon haray no soɓi. Ittee sikke ko harmi ko, ko harmi wano koseni, teewu mum no harmi, mbabba, teewu mum no harmi. Ɗum ɗon kadi jaañeeje mum ɗen e conce mum ɗen no soɓi. Ko ɗum waɗi, si ko wonduɗo e babbi, haray bee o wattana yila ko mbabba maa ko ɓakkata ko, maa ko mba consata ko, si meemi tun conci makko ɗi maa ɓanndu makko ndun, non ko bee loote. O wi, wa mithlu dha, no wa'i wa ɗum ɗo, ko jantiɗen ɗo, soɓugol e ɓakke muɗum, e conce mum, jallalatun, pooɗoowel, ɓaaƴoowel. Ɗum woni daabehun dagiikun ñaamugol teewu mum si hirsaama, kono kanko tawa ko ñaamay soɓe. No woodi baali goo, ɗi ñaamay soɓe. Wano ka ndukkuuji, sora ton ɗi ñaama. Gelooɗi ɗin kadi no woodi. Ko anndita piiji ɗin fow, no woodi ton ko seri sorti e no noone mum o wayno, kañum sincani hoore mum ton laawol. Ɓen shaad. Ko heewi ko baali ɗin ɗi ñaamataa soɓe. Kono goɗɗi goo, no sommini, hay soɓe ɗi ñaama. No gerto, gerto ñaamay soɓe. Ko ɗum waɗi butti gerto on ko soɓuɗum. Ngam kala ko tawata ñaamay soɓe, haray ko yaltata e mum kon, yaltira ka soɓeji ɗi yaltirta ɗon, ɗum ɗon haray ko soɓuɗum. Wal aadami, ko non kadi neɗɗanke on ko yaltinta kon, o naɓata ka ɓaawo ko, ka hurgo njano, e ka hurgo tosooko, ɗum ɗon kadi ko mo soɓi. No jeyaa e soɓuɗi ɗin, sawdaa'u, aslan ko sawdaa'u, ɓe itti, o itti hamza o fii wota teddu, o ɗuyti. Sawda ko ko ɓawli, ko ko a'itete yaltine ka, woɓɓe yaltay ka reedu mum ga, a'ita yaltina ko ɓawli, bolca ko ɓawli. Wonaa yimɓe fof jogii ɗum. Kono no ara, on tun heɓa ga nawnaare ka ma'ida, ka estomac, tawa goɗɗum tamoto haa gayna yalta, imma yaltida e tuure, ma yaltida e bolce, ma a yaltina. Ɗum ɗon kadi ko ko soɓi. Wo wadiyu, e wadiyu. Wadiyu kadi ko ko soɓi. Hono no wadiyu? Ko matière ɓowruɗo, ko wayi wa ndiyam, fayda sintere sakkitto nden e bawle. Har no wayi wa gaara. Ɗum ɗon, no gasa na yimɓe fof mari, kono woɓɓe goo no wondi e mum. Tentinii wonɓe e ɓuuri ɓen. Fayda ko noone e bawle. Ɗum ɗon kadi no soɓi. Taban bawle ɗen no soɓi, ɗum ɗon kadi on matière wondoowo e bawle ɗen ka sakkitoode, on kadi no soɓi. Aw damun masfuhun, ma ƴiiƴam sankotooɗam ɗam, en yewtino fii majjam hanki. Si tawii huunde hirsaama, ƴiiƴam sankotooɗam ɗon soɓuɗam. Si a huttoyi kadi ka nder reedu, taway no ndiyan no, ƴiiƴam no dembi ton, ɗam ɗon ƴiiƴam ko soɓuɗam. E yewtino ƴiiƴam wonayɗam ka nder ɗaɗoy, ka nder teewu, ɓay ɗum no ko tuma defaawo, ko si honcoyi, ko yiite nge sunnata kon, ko ɗon yaltata, ko ɗon waɗi taway ka hoore, ka wureere, ka hoore ndiyam, taway no waɗi wa jaune, no waɗi mbembe dow. Ɗan ɗon ɓay feere alaa, ɗan ɗon ella alaa, ɗan kontaama laaɓuɗan ɓay feere alaa. Kono si nano ka lasiri, ƴiiƴam ko ko soɓi. Yande ƴiiƴam ɗan fof no soɓi. Maa ɗum no fota soɓugol. Ka Maalikiyankooɓe, hiɓe ɓurdindini soɓugol ƴiiƴam. Ɓe inni ƴiiƴam fiilayeeru, kañum no soɓi ɓuri ƴiiƴam luttuɗam ɗam. Kono ko selli ko alaa dalil ko hollata ɗum ɗon, ɗan no ƴiiƴam no soɓi ɓuri luttuɗam ɗam. Ƴiiƴam ko ƴiiƴam. No jeyaa e ko soɓi kon madiyun. O wadiyun, madiyun, no sella foygintinnugol, no sella sattingol. Sella wi'a wadiyun, waɗa shadda. Madiyun. No sella wi'a wadiyun, madiyun. Madiyu, madiyu kadi ko ko soɓi. Madiyu ko dihal yalto hel saanga gorko o faala sonnaajo, ma o fijiri son ɓeyngu makko haa alhaali on immi, yette soojo on immi dari, si waltoyike, ɗaanike, yoodoto. Ko yoodotoo ɗon kon, ko ɗum wiyetee madi. On yaafoto dey, ɓay bee piiji ɗin ɗi feññinee moƴƴi. E ɗum ɗon wiyetee e madi. Dihal ɓowrukal, soyɗitay kal seeɗa. Kal ɗon ko soɓukal, no fottana. Kal waɗɗinta noon lootagol lonngal. Kal waɗɗinta lootagol lonngal, ko noon tigi lootay alhaali on fof. Ali radiyallahu ta'ala anhu o nelno Miqdad ibn Aswad. O inni yehi lan, o wi, "Ana rajulun madda." O wi, "Min ko mi gorko, madi yalta e am moƴƴi." Ngaari gorko haray in ɗum ɗon haray toon, puisque faale on, futu waten tini ka on tigi woni suka ɗon, jogii doole, haray, machallah, vitamine ji ɗin no tiiɗi. O wi kono, ɓay ko esiraaɓe am, no jogii jiwo maɓɓe, mi hersa e lanndagol ɓe ɗo. Yahi lannoɗaa ɓe inna ene goɗɗo si madiyu yalti e muuɗum, ko honɗum o watta, honno laɓɓinorta? Anndi ɓe ƴeƴƴuɓe wonɓe inna, "A, goɗɗo neli mi ɗo mi lanndano mo." Hara ko kanko tigi. Ƴoyre noon, piiji goɗɗi goo haray no hersini, lanndeteeɗon anndugol ko an tigi woni lanndaade fii ma, lanndaade fii hoore ma. Ɓay Miqdad lanndii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, si ɗum yalti, "Falyaghsil dhakarahu walyatawadda." Yo lootu tumbay o salligo. Si on tino salligino, kal ɗon dihal ɓowru kal yalti e makko, ɗum noon haray ko yo fillito salligi o. Woɓɓe rewa jarrabuye ɗum, ɓe miijito ɗum hay ka nder julde. Haa alhaali on memmino. Awa, ay kaftaani toowa seeɗa jola. Si ɗum heɓi on tigi ka nder julde ton, on tigi no anndi hoore makko, no anndi woɓɓe goo no immogo hara walto kadi, kono hara yoodaaki. Hara madiri yaltaani few. Woɓɓe kam ɗum waɗi wo kal dihal ɗon kal yaltay. Si tawi kal yaltaali, fii kala immike kono kal yaltaali, bonnata salligi o, bonnata julde nde. Si kal yalti, haray salligi o boni, ka salligi boni e nder julde, wala julde nden boni. Kal ɗon ko soɓu kal. Ko ɗum waɗi, si ɗum yalti, moddi conci ɗi, ko ɓe on tigi yaha, o loota ka wuji to. Ka busal makko wuji, o loota busal ngal, o loota kadi conci ɗi ko takkodiri mum. No jeyaa e ko soɓi kon, yeddondira si no soɓi maa si soɓa, maniyu, maniyu. Ka Maalikiyankooɓe, e ka Hanafiyankooɓe, maniyu no soɓi. Imam Maliki, Abu Hanifa, kamɓe ɓe inni maniyu no soɓi few. Ɓe inni seede no soɓi, si yalti e goɗɗo, no waɗɗi mo lootagol. Imamu Shafi'i, Imam Ahmad, e ahlu zahir, si mi faayaali ɓen ɗon, wayri laɓɓe mazhab maɓɓe on, ɗon masala ko ɗon tanƴini ko ɗon ɓe yaari. E aktharu ahlil hadith, ɓee ɗo no yaari wonde maniyu no laaɓi pos. Wonaa fii si yalti e goɗɗo o lorto lonngal, na ɗum soɓini. Hollaama soɓi. Ko ɗum woni lasiri neɗɗo on. Ko ɗum woni awdi neɗɗo. Ɓay no neɗɗo on no laaɓi, ko honno wiyetee awdi ka o iwi ɗon no tuuni? Ene ɓe jogii daliiji, Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, no Aisha maakiri non, o wi, "Mi yi'ayno batte maniyu e conci Nabi sallallahu alayhi wa sallam, mi fofa, laaɗo yaha juula, hara miɗo reeni batte mum." No ha daliiji no ɗuuɗi, ko ɗum ɗon ɓuri sellude ko wonde maniyu no laaɓi. Ɓayno ko deftere Maalikiyankooɓe on nangi janngude, koko ɓe, kamɓe ko woni ka mazhab maɓɓe, koko ɗum ɓe woowi. Ɓe fof mo ɓe kadi itta wowliraali nii tun. Ko mo ɓe no jogii dalil. Sa Nelaaɗo yaltinaali e karaho mum wonde maniyu no laaɓi, maa no tuuni. Maniyu ko soɓuɗum, maana soɓuɗum, Nelaaɗo maakiraali ɗum direct, hara no feeñi no laaɓi. Ko e nder dalilji ɗi umumaatiji ɗi, ɓeeɗa ndaari yiiri ngo senngo ɗa wonde ko ɗum ɗi tindinta, ɓeeɗa yiiri ko ɗum ɗa tindinta. Ko ɗum mo ɓe no jogii nganndu. No jeyaa e ko soɓi kon aw sadidun, ma ƴiƴƴiƴiri, ɗum wiyetee ko ƴiiƴan mbordi. Yani si matière ƴiiƴan ɗan, si tawi nawnaare go heɓoyke, changeoyto, wonta mbordi. Si tawi ari waylagol, wontoyi, wonti matière o rawnoyi pen, woni mbordi. Ɗon ɓen ta qayhun, woni mbordi. Ɗon iwti batte ƴiiƴan ɗan iwi fes, wontoyi matière goɗɗo go rawni pen. Ɓe anndi si worɗi neeɓi toon, transfert to iwa e wojjugol, wontoya danejum pen. Ɗum wiyetee qayhun, ɗum ɗon ko soɓuɗum. Sadid, Iwi wonde ƴiiƴam, kono hewtaali wonde mbordi. No hakkunde ɗon. En ƴiƴƴiƴiri, ƴiiƴam mbordi. Ɗum ɗon kadi haray no soɓi. Si ko ka wonno ƴiiƴam ɗon, no soɓi. Si iwi ɗon transfert ke fokkitani wonoygol mbordi, kono wonaali mbordi ndin few, no soɓi. Si hewtoyi wonti mbordi, no soɓi. No jeyaa e ko soɓi kon, tamlihu zaytunin, e lewñinirgol ma, e dembingol, e raisin je ɗen, zaytun je ɗen, dembina ɗe, ma yarnira ɗe, ma lewñinira ɗe, ko wondi e soɓe. Jooni so a ƴetti wano honɗum ene ñaameten, maɗɗen ko ñaameten a hoɓataake. Innen tamatiire. Ma wano kura. Kansi. So a ƴetti ɗum, a dembini e ndiyam soɓuɗam. Dembi ton haa yaray soɓe o. A suuti ɗum. Ɗum ɗon hannde kadi soɓi. Ko waɗi soɓe on naati nder ton. Zeytun, nde anndi ko zeytun, olive. So mo ƴetti olive je ɗen, tumbiiɗe e ko soɓi. Woni noon ko fii yo lewñu, woni ko fii yo lammu, woni ko fii yo haaɗu. Si neeɓii ton, yaray soɓe on, si yarii soɓe on, haɗa kadi kadi soɓe. O wii wano honno kadi soɓiri? O wii ka zeytin muzija bin najisi. Yani, ani ko tablihu zeytunin bin najis wa masju zeytin bin najis. Si tawi nebbam fendi, selbuɗam, jillaama e ko soɓi, hare na soɓi. Ko ɗum waɗi jooni wano ndowru, si ndu ari, ndu yani, ndu untike e ko selbi, wano njuuri, ma wano nebbam, hara ko ɗam fendaaki. Nebbam honcuɗam, ndu muti nder ton, ndu gerdike ton haa ndu maayi, ndu yoni nder ton, hare ɗum ɗon ko yibboy. Ñaamataake. Si tawi noon ko e nebbam fendiɗam, koko fendi, ndu ari ndu waalike hoore ɗon, ɗum ndu maayi hoore ɗon. On ndu iraaki le, puisque no fendi. Ɗo, ko ya ittu ndu bugoɗa heefa, si tawi a ñiddataake, a waawa min. Heefa ko ndu waali nokku ndu meemi kon fof, itta ɗum ɗon bugoɗa, ko lutti ton kon ɗa waññam. O wi no jeyaa ko soɓi kon kadi, aw baydun, ma hara ko woofoonde. Woofoonde, si tawi defiraama ko soɓi, haray nde soɓi. Sabu na e nder defugol ngol, fii kala woofoonde no mari koɓolal. Kono ngal koɓolal ɗon hatta ko defiraa ko naatoya nder. Ko ɗum wasi ko woni nder ton ko ɓenday tamu. Si woofoonde defiraama, e ko soɓi, haray woni ko soɓi. Ka lahmin, wano teewu non, wasi teewu, ɗiɗo kadi no hiɓinir o inni, nadija, ɗi ɓendiniraa. Ɗi ɓendiniraama ko soɓi. Woofoonde defiraama, ɓendiniraama ko soɓi, ma teewu defiraama ko soɓi, haray soɓi. Wano honno kadi woni ko soɓi? O wi ka fi ta'amin ma'i'in, wano e nder ñaametee selbuɗo, ndiyan yankoojo. Ma'i on, ma on ko ndiyan, ma'i on ko liquide, ko selbi. Si tawi kadi ñaametee selbuɗo, soɓe yani e muɗum, soɓe on naatay nder iro ka, wano innen mboyri, ma gosi selbuɗo, ma ɗum paapu boobo, masala. Ɗum ɗon fof ko ñaametee, kono no selbi. Si tawi soɓe yani e muɗum, soɓe on saakoto nder ton fof, ɗum ɗon ka yaray soɓe. Aw saari fi jaamidin. Ma hara ko reɓi, wiyata sara, ko reɓugol ko, yani, honno wiyete, anndi jooni, sa sintini jooni sintere ɗo, e masalan wano horde, nder horde nden, o yahi noon naatira seeɗa, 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 yaha, wiyete sara. Ko si'ugol, Ma ko noon ko si'ugol fii jaamidin e ko e nder huunde fenndiinde. Si tawii jooni soɓe on no jogii doole mutugol e nder huunde, no woodi matière ji goo, hakke selbugol majji ngol, no, so a ndaari yo essence, no essence mutirta e piihun fenndii ɗum non, wonaa no ndiyam mutirta, maa nebbam kaa. Ɗum woni saari fii jaamidin, hay ko huunde tekkunoonde, kono tawi soɓe on no waawi layude naata nder ton, haray si layi naati nder ton, ɗum ɗon kadi woni ko soɓi. Aw ghaasa, maa muti, fii fakhaarin, e nder loonde, maa fayande. Fakhaar ko miran mum moƴƴiniraa ko leydi. Anndi hari ɓaawo ɗo, hari miranji ɗuuɗiraa no fewndo ɗo ni, o poore e baafata. Hari naani wayi. Hari fayda miranji ɗi ko ɓuri ɗuuɗude ko si ko kore. Maa kunnaaje ko lesiraa, hara ko leɗɗe lesa. Maa hara ko leydi maha, payane e looɗe. Ko tawa ko leydi mahiraa, woni ko loonde, woni ko ɗum ɗon, si tawii soɓeeji goo no woodi, si ɗi waɗaama e muɗum, ɗi naata tentini, si tawii ɗum no moƴƴinaa kesum, lannaali taw jogondirde. Lannaali tamondirde moƴƴi, haray no waɗi toon truhoy, truhoy. Si tawii soɓe naati e nder mum, haray ɗon woni ko soɓi. Si a wattii ɗon ndiyam, ɗan ndiyam ɗon nan soɓay. Ko o faandi ɗo jooni koye miran hum, e miran koko fenndi kon jeyaa e mum. Si tawii soɓe waɗaama e muɗum, tawi soɓe ɗum ɗon siiɓoto soɓe on mara nder ɗon. Hay si a hibbii soɓe on, si a wattii ɗon ndiyam, maa a wattii ɗon huunde selbunde, daginoonde ñaamugol, laaɓunde, nde soɓay. Nde soɓira sabu honɗum? Ka nde woni ɗon, ɗum ɗon kadi pooɗay, jillondira e nder ɗon. Ko ɗum o faalaa wiide ɗum. Ghaasa ko mutugol, ko ɗo itta al-ghawwasat, o sous-marin, ɗe batonje maɓɓe mutayɗe, wiyetee ko ghawwasa. Yo no ɓe jogii ghawwasa nawawiyya, ɓe jogii sous-marin nucléaire, mutay nder, wa lingi, haa tuma hewti ka faalaa bugaade tana o, ɓantoya hoore fura, ko tana on, mutita kadi nder to, wiyetee ko ghawwasa. Ɓe wi, "Yaghusul bahra man talaba al-la'ali." Mo wona toon fii janngugol, wonde si a heɓay ganndal, ɓe wakkiloɗaa, yanngino e mum, tampere non e mum. Ko ɓe wakkiloɗaa. Wano woniri ɗaɓɓoowo kaŋŋe lu'lu'u, kaŋŋe lu'lu'u ko ka ndanka maayo woni. Wo faalaa ɗen kaŋŋe, o mutay. Ɓe inni won mo no faalaa njuuri, o muññoto ko ñaaki ɗin fiɗata mo ko. Mo no faalaa tugi, o muññoto ko bulle ɗen cukkata mo ko. Mo no faalaa kaŋŋe lu'lu'u, o muññoto tampere mutugol ka ndiyam. Ɓe wi, awa, kono mo no faalaa ganndal, ɓe o wakkilo tampere ko woni mum, ko wonde ustaz, awa, kamɓe sonna maɓɓe ɓe haɓay. Ɓe ara ɓe rewtina fayda seytaane fof e hoore lekkolɓe ɓe, e hoore taalibaaɓe ɓe. Idan ghaasa ko mutugol, ko tawata muti e nder horde, ɗe kore, tentini hara ko horde heyre. So a waɗii toon goɗɗum, siiɓoto, nanngay nder ɗon jogoo. So a wancini ɗum, a wattii goɗɗum ɗon, batte ko ittuɗaa kon, wonay e batte ka wattuɗaa ɗon. Ka, ko ɗum o faala e wowlande ɗon. O wi, "Wa in yakun halla ta'aman jamidan." Si tawi non o soɓe ɗo, ko o yani, ko e ñaamete fendiiɗo. Ɗo, wano wi'de ndowru ndun ɗo ari, ko ñiiri. Ñiiri koy ko fendi kon tawa. Ndi maafaaka. Ndowru ndun ari waalike hoore ɗon, maayi, a yetay ndu maayi. Ma ko nebbam fendiiɗam, ndu waalike hoore ɗon, ndu maayi. O wi ɗo, kul, ñaamu, Ma bada ko feeñi ko. Ma bada ko feeñi bi tuhuri laaɓugol ko. Ko feeñanode ɗum ɗo no laaɓi, soɓe on hewtaani, ɗum ɗon ñaam. Kono watrah bugo ma ada ko wona kon ko laaɓan ma, feeñan ma wonde no laaɓi. Ko annduɗaa ko wonde no soɓi, ittu bugoɗaa. Ko sikkitiɗaa soɓe on hewti ka hewtaani, ittu ɗum ɗo. Ko feeñan ma ko wonde ɗum ɗo no laaɓi, ɗum ɗo kan soɓe on hewtaani fes, ñaam. Ɗum ɗo ko qaida. Kala ka soɓe yani e huunde fendiinde, huunde tekkunde, nde selba, si a waawi ittugol soɓe on fes bugoɗaa, itta ko soɓe on bakondiri e mum kon, itta ɗum ɗon fes, lutta ko laaɓi pos kon, ɗum ɗo waawi ñaamude. Waawi ñaamude, o inaaka ko bee ñaamaade. Si on tino ñidde, non, ɓe mbayi ɗum man, non accee ɗo. Ko noon de si heege no ɗuuɗi, heege yawtaa ɗum no wara on tino. Haray no laaɓi. O wii ɗo noon jooni, o naatani kadi e goɗɗum goo. Ene ko ko soɓi. No waawi duncitoreede e piihoy goo hara na ñaamugol na yargol. Jooni innen nebbam, soɓe jilli e majjam. Ma gasoil, ma essence, soɓe jilli e mum. O anndi hade lawno o nebbam, ko ɗum ɓe waɗayno, ɓe sunnirayno, ɓe waɗayno ka lampuuji, ma ka lampootiiji. Ado essence argol e gasoil, hari mawɓe men ɓen no wodno no ɓe gerdayno, ɓe huɓɓina hara ko nebbam men ɗan tigi. O nebbam canndaku, ɗum no huɓɓa, ɓe huɓɓinirayno ɗum. Si tawi noon ɗum soɓi, o wi, "Wanfa, nafir, ma naftor, bima nujjisa," ko jillondiri e soɓe. Anndi nujjisa e najisa. Najisa soɓi, kañum tigi woni soɓe. Nujjisa ma tanajjasa, ko soɓe jilli e mum, kañum no laaɓuno, kono matière soɓuɗo ari jilli e muɗum, jillondiri, soɓiri sabu ko ari jilli e mum ko. Ɗum ɗo, o wi naftor, ɗa waawi naftorde ɗum ɗo. Kono gayral adami wona noon neɗɗanke de. Si en ƴetti wonde neɗɗo on ko soɓuɗo, haray kanko on a waawata mo huutorde. Mi maana fure neɗɗo on, a waawata mo huutorde e huunde. O wi wa masjidin, ko noon kadi ka juulirde, ko jilli e soɓe, huutortaake ka juulirde. Wano jooni nebbam, ma gasoil, ma essence, jilli e soɓe, huɓɓintaake e lampu wonɗo ka juulirde. Ɓay curki kin ɗon, jooni curki ko, ka woni e iwde ɗon ko ko soɓi. Curki no yahay e juulirde nden fof. Ɓe wi ɗum ɗo juulirde nden kañum no laaɓi. Juulirde ngon tan. Ya waawno waɗde ka suudu ma, na problème. Ya waawi waɗde ka tande ma, na problème. Kono ka juulirde, ɗon ɗon ko soɓi kon gollitirtaake, ko jille ko soɓi kon gollitirtaake to few. Jooni, si tawi soɓe, jilli e peinture. On peinture ɗon pentirtaake ka juulirde. A waawi pentirde ka suudu ma, pas de problème. Man, ɗa waawi huutorde mo, ɗa waawi pentirde laakoy maa koy, ɗa waawi pentirde ka duusuji ma, ka cour, galle ma, sa faala hay ka suudu ma, ɓaatalen ɓaawo. Si a tawi a ñiddini nder o, ɗum fof yaawi huutorde, kono noon ka juulirde kam gollitirtaake fof. Wan najasa aynan harrimi. Soɓe, jaati makko on noon, ɗum ɗon harmi. O anndi ana soɓe on e jaati mum. Koko laaɓuno, kono jillondiri e soɓe seeɗa. Wayi ɗum ɗa waawi huutorde si wonaa ka juulirde. Amma jaati soɓe on tigi, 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 o jillaa huunde ko soɓe haalis 100%. Madda najisa haalisa matière soɓuɗo laaɓuɗo pos, oɗo ta gollitiri mo hay nokku, hay fus. No jeyaa e ko tawata no jilli e soɓe ko huutortee ko haranaaka juulirde, wano ɗii hurgooji, ko ɓe wiittata ko. Si ɓe jilloyi ɗum e ndiyam, ma ɓe jilloyi ɗum e produit ji goɗɗi goo, ɓe yarnoyi, no waawi sella, yarnira ɗum leɗɗe, yarnira ɗum naakooji, yarnira ɗum piiji goɗɗi goo. Yara nder ɗum daabeeji ma, no ay utilisirede ɗo nokku goo. Kon tun ka nokkuuji seniiɗi, nokkuuji laaɓuɗi wano juulirde, e utilisetaake ɗon. Ko ɗum ko faalaa wiide. Amma soɓe on jaati, jilla a yewde ko soɓe on tigi ni. Ɗum ɗon huutotaake few. O naatani en non e miran iri ka dambuɗe fiqhu ko heewi kon, oɗo ngal dambugal ɗo ɓe waɗay ngal feere, ɓenne baabul inaa'i. Dambugal fii miranji ɗin. Woɓɓe inna baabul inaa'i wa thiyaabi. Dambugal fii miranji e fii conci. Ko honɗum dagi huutorde, ko honɗum dagaaki huutorde. Ko ko dagaaki kon tun ɓe arta ɓay ko ɗum ɗon fanɗi. O wi'i, "Wa harramu," ɓe harmini homɓe? Karamokooɓe fiqhu ɓen, taban kamɓe na kamɓe harminta, na kamɓe daginta. Kamɓe ko ɓe déclarooɓe. Anndi déclaroowo, janngoowo décret on ka RTG, wonaa kanko moƴƴinta décret on ka. Kono ɓe nayi porte-parole huunde kaari, wi'i huunde kaari. Wonaa kanko wi'i, o fillike. Ko gasoowo wi'ude o wi'i ko. Idan karamokooɓe na kamɓe harminta, na kamɓe daginta. Kono ɓay ko kamɓe woni porte-parole on, wi'a non, ɓe harmini, yani sharia on harmini istimala naqdin, gollitirgol kaŋŋe e kaalisi, kal ina, waɗa ɗum wano miran. Sinnama naqd, ko kaŋŋe ma kaalisi tafeteeɗo on. Kaalisi na ɗi mbuuɗi men kaakiji ɗo de. Sinnama on kaalisi, ko kaalisi tafeteeɗo puttiiji on. O ko tafetee koɗoy, e koɗi noppi, e jawoy, e seeniwoy, e jawe. Ko on ɗon kaalisi wi'a. On ɗon e kaŋŋe, e sharia on harmini huutorgol ɗum ɗon. Walaw li untha, hay si non ko sonnaajo. Hay si ko sonnaajo dagaaki ka waɗa miran hun kaŋŋe, ma miran hun kaalis, kuyer hun kaŋŋe, ma verre hun kaŋŋe, ma pooti hun kaŋŋe, ma siyon hun kaŋŋe. Dagaaki ka waɗa, fii honɗum? Ko ɓay si o waɗi ɗum ɗo, na kanko tun huutorta. O gasa moodi makko ƴetta kuyer hun ko ñaamira, ma koɗo makko gorko ƴetta ɗum ñaamira. Si tawiino ko debbo, utilisation fii debbo, tun koɗi noppi. Aɗa ƴetta koɗi noppi, ɓeyngu muɗum o watto. Chaîne o men si ko annduɗo diina. Jawe ɗen men, kurundaaje ɗen men. Si ɗum no dagi ka sonnaajo waɗa kurunda kaŋŋe, koɗi noppi kaŋŋe ɗon, cuɗaari ndin ko tawata ko sonnaajo tun huutorta, kaŋŋe on so faala waɗa e doroke. Kono ko tawata ka gollitirgol, gorko gollitira, debbo gollitira, ɗum ɗon debbo newnanaaka waɗugol ɗum kaŋŋe. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "Alladhi ya'kulu aw alladhi yashrabu fi ina'il fiddati fa innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam." O yariroowo miran hun kaalis, hara ko kaalis moƴƴinira miran hun. O wi ko woni e gonƴaade ka reedu makko ɗum ko yiite jahannam. Nokku goo o inni, "Dhahab wal fidda," kaŋŋe e kaalis. Si tafaama miran hun, a waɗi ɗon ndiyan, ma jus, ma njuuri, ma ɓiraaɗo, a yari, haray no wayi wa si ko yiite wonɗaa yarde. Sabu ka waɗɗaa ɗon yarɗaa ko ko haɗaa, ko ko harmi. No wayi goɗɗo e nammoode e ɗo. En ɓe ɓen ɗuɗi haala. Goɗɗo no waɗa ani miran hun kaŋŋe, kuyer hun kaŋŋe. Menen men ronki ko men waɗa koɗi noppi, miran hun kaŋŋe, la ilaha illallah. No woni woɓɓe goo hay pooji ɗi ka hurgo.